jam wale mon musidɓe tedduɓe daroɓe ayaw moɗon Pindi TV bisimilla moɗon e rubinu moɗon e jayndeyeji. Hande ko talata jeenayi lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi. Joni paɗen ko holko siifa e kelle gaden jayndeji leydi Sénégal. Eɗen puɗɗoro ko siifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal e jaynde Le Témoin wi ko passation de service waɗi hanki hakkunde Ousmane Sonko horejo jagorɗe keso o e mennoɗo to wonde horejo jagorɗe woni maître Sidiki Kaba. Ɓe mbi noon ɗum ɗon noon waɗi ko hanki toon to primature. Ɓe mbi noon la rupture est déjà acte ko ɗum woni ko ɓe mbaɗi e hello maɓɓe Arwaniw jande l'indépendant kañumne arti tan ko e gouvernement keso o. Ɓe mbi tan de ko conseil des ministres. Ɓe mbi l'état admis aux urgences ko ɗum woni ko musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe l'indépendant mbaɗi e gardidi bindol muɗumen ko wona ɗum ko ɓe mbaɗi toon natal hoorejo leydi ndi honno jirɗon ni Bassirou Diomaye Faye. Ɓe gayni ɓe mbaɗi toon omo ganduɗa kañum woni ministre de l'intérieur. Ɓe mbi tan de ko Matar Cissé tottiri woni lengueji ɗi omo ganduɗa kañum woni Jean Baptiste Tine. Ɗum noon ko hanki ɗum wonno toon to place o Washington to ganduɗa kañum woni ñiɓirde jagorgal kalfinagal nden ko e kisal leydi ndi woni ministre de l'intérieur. Ko wona ɗum ko musidɓe men jayndeyankoɓe garti e ñalawma julde korka jogorɗo ñawne e ñalawma janggo e nder dendagal wertago leydi Sénégal kala. Ɓe mbi de Sénégal naɓe ñalawma janggo o ko kañumen foof gandi mawnidinde hono on ɗon ñalawma taw ko julde wotere anniyi wadde e nder leydi ndi. Ko wona ɗum ko ɓe jeehi ha toon to primature ɓe garti kadi e dokkodirgol lengueji ɗi hakkude omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko kam e omo ganduɗa kañum woni maître Sidiki Kaba. Ɓe mbi tan de ko passation de service o waɗi e ñalawma hanki o. En gudditen jayde lo regard kañum nene arti tan koye on ɗon passation de service bannoɗo e ñalawma hanki o hakkude omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗe o woni Ousmane Sonko kam e hoore jagorɗo jaltuɗo woni maître Sidiki Kaba. Ɗum woni ko tawate e nden ɗon jayde ɗe ganduɗa kañum woni jayde le regard. Goɗɗum ko ina tawe e nden ɗon jayde le regard woni tan ko mawningol julde korka e ñalawma janggo. Ɓe mbi tan de ko Sénégal foof ene mawnina ñalawma o taw kadi ko leydi ndi kala mawni taw alda e peccore. Jayde Sud Quotidien kañum arti tan ko e momtugol Sénat batugol ɗum mum ɗon seni holno jirɗon ni ɓe mbaɗi Sénat ɓe gayni ɓe mbaɗi hen ɗiɗi boɗeji. Ɗum noon firta tan ko Sénat kañum kay oɗo saaha joni koko momtete taw noon lomtinirte ko wiyete ko seni. Ko wona ɗum ko musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe garti e ko yowiti e ko ganduɗa hoorema kañum woni passation de service bannoɗo hakkude omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko kam e maître Sidiki Kaba. Jayde Le Réveil kañum arti tan ko e batu jagorɗe adigo jogorgu wadde e ñalawma hande o. Ɗum noon jogori wonde ko toon to palais de la République honno ɓe mbirni ɓe mbi tan de ko le travail va démarrer immédiatement. Ko ɗum woni ko musidɓe men jayndeyankoɓe Le Réveil mbaɗi e hello mumen Arwaniw no jirɗon ni ɓe mbaɗi toon ko natal Ousmane Sonko horejo jagorɗo o wondude e El Malick Ndiaye honno jirɗon ni. Jayde enquête kañum arti tan wi ko le grand défi du nouveau régime. Ko ɗum woni ko jayde enquête waɗi ɓe gartine kadi e ko ganduɗa kañum woni ko yowiti e ko ganduɗa kañum woni passation de service bannoɗi ha ñalawma hanki o. Ɓe mbi tan de ko Sonko e général Tine kañumen kay oɗo saaha joni joƴƴinama. Ko wona ɗum ko ɓe garti e toon to suuɗi sardeji leydi meɗen honno jirɗon ni e natal ngal. Ɓe mbi tan de ko assemblée nationale élection anticipée. Ko ɗum woni ko musidɓe men jayndeyankoɓe mbaɗi e jayde Bas bi le jour kañumne arti e on ɗon passation de service bannoɗo ñalawma hanki o toon to place de Washington ha toon to primature hakkude omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗo o woni Ousmane Sonko kam e maître Sidiki Kaba. Ko noonne kadi e omo ganduɗa kañum woni Matar Cissé kam e général Tine. Ɓe garti noon e on ɗon passation de service garti kadi e ɗinɗon konnguji mo ganduɗa maître Sidiki Kaba suuti ɗum fewde e lomto makko. Jehen ƴeewen jayde l'observateur holko addani en e jayde l'observateur kañum wayno tan de ko politique o woni dawrol ngol waƴani ɗum kañum arti koye on ɗon dorog woni tan jaggaɗo. Ɓe mbi tan de ko 3 tonnes de cocaïne ko ɗum woni ko nanga. Ɓe mbi noon on ɗon mo ganduɗa kañum woni cerveau on ɗon navire international taw noon ko nawannoɗo on ɗon dorog ko kañum tigui waɗa tep nanga. Ɓe mbi noon oɗo saaha joni mo waɗe déféré e ñalawma hande o toon to parquet. Ɓe garti noon e jaaru on ɗon dorog so tawi qimama koppareje ɗe ma tolno e 250 milliards taw ko koppareje meɗen CFA. Ko wona ɗum ko ɓe garti e ko ganduɗa kañum woni ɓe garti e batu jagorɗe adigu e ko yowiti e laamu o mo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Faye. L'info kañum arti ko e hoorejo jagorɗe gonnoɗo ɗo woni tan candidat mo Benno Bokk Yakar woni Amadou Ba. Kamɓe musidɓe men jayndeyankoɓe ɓe mbi ko Amadou Ba assume ou trahir sa mission de chef de l'opposition. Ɓe mbi tan de Amadou Ba beele
o gonɗinat mission makko kanko woni chef de l'opposition walla o ɗurnoto ɗum ɗum noon ko namdal mbiyen ɓe musidɓe meɗen jayndiyankoɓe ɓe info mbaɗi ɓe mbi noon ko Amadou Ba face à son destin woni tan Amadou Ba nene huccidiri kay e janggo muɗum ko wona ɗum ko ɓe garti e passation de service hakkunde ɓe ganduɗa kañum woni ministre hakkunde premier ministre o woni Ousmane Sonko kam e horejo jagorɗo joltuɗo o woni maître Sidiki Kaba ko wona ɗum ko ɓe garti e julde korka jogorɗo mawnede e nder dendagal wertago leydi Sénégal e ñalawma janggo ɓe mbi noon ko Sénégal foof jogori mawnidinde hono nden ɗon julde e ñalawma goto dayde direct news kañum arti koye ɓen ɓe ganduɗa kañum woni noddirteɓe les lanceurs d' alerte ɓe mbi tan de ko ɓen lanceur d' alerte en woni tan ɓen ɗon jertinoɓe e oɗo saaha kay ene wawi wiyede ɓe puɗɗima golle mabɓe e jayde vox populi kañum arti koye passation des services ɓe mbi tan de ko hanki horejo jagorɗo kesso o Ousmane Sonko joƴƴinama taw noon ko ƴetti lenggueji ɗi taw noon o ƴetti ɗum ko e juuɗe omo ganduɗa kañum woni mo o lomti o woni maître Sidiki Kaba ko hon nonne kadi e jagorɗo tambiɗo gueɗe e ndenka e kisal leydi ndi woni ministre de l' intérieur kañumne ƴetti hono ɗen ɗon golle wona ɗum ko ɓe garti e batu jagorɗo adigu e laamu omo ganduɗa kañum woni e Bassirou Diomaye Faye ɓe mbi noon ɗum ɗo noon ko yontere tan caggal kanko Bassirou Diomaye Faye ko o joƴƴina e dow gardingu o leydi ndi jayde lo record jayde coftal ɓalli nde nokku ɗo guddirten e jayndeji meɗen e ñalawma hande o jayde le record honno jirɗon ɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe ɓe mbaɗi noon ko ligue des champions européen ɓe mbi tan de e ñalawma hande o ha ñalawma janggo ma pottite patam lamme mbatta hakkude Arsenal kam e Bayern Munich Real Madrid Manchester City ɓawo janggo woni alarba o pottite goɗɗe ma mbatta Atlético Madrid ɓe ganduɗa kañumen goni Borussia Dortmund ko hon nonne kadi Paris Saint-Germain hakkude muɗum e FC e Barcelone musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw moɗon Pindi TV ko ɗum ɗo wonno ko siifa e kelle gadane e jayndeji leydi meɗen Sénégal aadi meɗen e ruɓido jayndeji wonata ko caggal julde inchallah ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng to montage to ko Ali Fall en jetti dendagal yeɓiyankoɓe Pindi TV en mbiɓe julmo wuuri